Bon, assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yeɓoɓe en ɗo henna en direct e nder chaine men Titonde TV ko ardi fof mboɗo ñaagui yo goto mo fot partagé mbaɗon like live o beele mo wawa montude e tawno garɗen haalde koye actualité nden gowɗon wadde kala e saaha e sengo men to TikTok kono noon kadi aussi wonɓe ga henna e nder chaine men YouTube Titonde TV ene gowi rewidade gueɗe men e kala e saaha voilà so ɗum ɓenni mi weltinima noon kala e mbadi kuptidinɗi ene wayno bientôt natanen 100 000 abonnés par ce que eɗen jaaɗa e 90 000 abonnés ɗum noon ko hunde mawde wona hunde tokotere surtout aussi eɗo banggue YouTube eɗen gandi so tawi wontino wonde ko wayno TikTok en ni hebde toon 100 000 abonnés ene weeɓi kono noon heewi joguiɓe 100 000 heewi joguiɓe 1 million d' abonnés e nder TikTok ɓe mbawa jogade hay 50 000 abonnés e nder YouTube nde tawno YouTube wona hunde wemde hebde abonné ji eyyi kono noon machallah onon nde tawno oɗon daari darde nde poɗɗon darade nde kadi aussi oɗon battori ko mbatten e dow majjum ko nde tawno aussi kala mo suusi ɗo koko ñumana ko ɗum saabi goto e moon foof ene watti hen hakkille mum kadi aussi kala ko mbaɗɗen bandiraɓe ne mbaɗa ɗum partagé nde haalirta ni henna nde tawno mboɗo heewi wiide doole liggo ko ndiyam kono doole tiitonde ko pulagu nde haalirta ni henna nde tawno fulɓe ne kewi wiide ko dental poli je yiidango te kala ko yana kulanake kala ko rendi huuɗo herse ittane gueɗal tigui bandiraɓe hande garɗen haalde koye actualité woni sorti président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye goto foof ene jogui hen yiyande goto foof aussi ne jogui hen haalande kadi aussi chroniqueur uji kewɗi jalti kaali jiyande mum par rapport aussi e sorti on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye min noon bon mboɗo jogui hen yiyande ne joguimi hen ndi ko ni woni no sifori saabu en keeɗima ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye haali ko voilà caggal no ɓe mbaɗi balɗe temedere e nder lefol laamu woni lebbi tati pawɗi balɗe sappo voilà wonko fadano hen noon ha heewi kono noon nanaka hen nde tawno hande ene jeeya eko saabi yimɓeɓe gotiniɓe 54% ko won projet mo Ousmane Sonko wonno présenté Sénégalais ji ɗi et surtout aussi la jeunesse ha yi hen hoore mum ko ɗum saabi jeunesse o tottimo koye mumen e nder oɗon tuma ha hande ɓe keeɓi koɓe keeɓi ko ɗum noon ɓe jadanoma e projet o hay sinno ko neɗɗo mo andaka Ousmane Sonko ƴetti toɗɗi caggal candidature mum waɗaka validé wi wonde ahan min ko oɗo woni candidat am ene haasi jeunesse o rewa e makko ne haalirta ni henna kono ɗum foof e waade noon en keeɗima haalande nde o ari e point ngaji kewɗi kadi en kettima namde journaliste uji ɗi fewde e makko en nani kanko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye o wi wonde actuellement ɗo woni ɗo noɓe gari nde ɓe tawani caisse noire o ne waɗi hay batte kono min wonko jaahimi hen an ka président a tawani caisse noire ene waɗi hunde duttiɗa kadi mbiɗa wonde ahan hay ɗo ɗo gonɗa ɗo a heeɓi wonde information on mo gandanɗa hoorema aussi fonno ko waɗede opéré ko an walli ɗum no waɗiri opéré ina wayno dañi raha opération mum rewi e succès bandiraɓe mo ala kalis holno wallirta yimɓe ɗon ko haalande ha heewi woni ɗon par ce que des fois aussi neɗɗo ne haala ha para jabto hoore mum e ko haali ko taw tinani aussi jappimo hoore mum ɗum ko gueɗal te aussi il faut yimɓe paama gueɗel gotel caisse noire biyeteɗo walla kalateɗo o gila e temps Senghor ha yetti hande ɗo yetti ɗo so tawi ala ko heddi so wona hawri e élection ngaji par ce que caisse noire o il faut pamen oɗo ko 12 milliards jomumen mbaɗante ɗum chaque an 12 milliards e hitande kala ɗum woni ko waɗate e caisse noire o joni noon oɗon caisse noire biyeteɗo wonde ko caisse noire o so tawi ala ko heddi so wona hawri koye élection ngaji ene wayno caisse noire o président jooɗiɗo ko hen o ƴettata o waɗira campagne omo wawi ñamde 12 milliards ɗi e nder lebbi tati ɗum Abdou Diouf waɗi ɗum Ablaye Wade adi Ablaye Wade aussi waɗi ɗum nde président Macky Sall naati nde wonno ko caisse noire o tawani hoore kono noonne kadi wayata aussi e on mo gandanɗa hoorema kañum woni président de la république Macky Sall ko ɗum saabi kamɓe soɓe ngari ɗon ɓe mbawa tawde e caisse noire e hunde kono noon mi tawani e caisse noire o hunde ala seede e nder oɗon tuma kono mi ruttimo wonde wonɓe gandanɗa hoorema ko cas social uji mi walli ɗumen
ha dañi fartange wawde tigi rigui oppirade walla dañi fartange wawde hebdera ha ɗon ko haalande ha heewi noon kono e nder discours makko he foof min eko jiimi hen par ce que goto fof e yiyande mum woto hay goto noon jagguiranmo e yiyande mum par ce que liberté d' expression woni ɗon ɓurmi yiide e nder discours président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko gontuɗo gawlo Ousmane Sonko ɓurmi hen yiide wonde ko gontuɗo gawlo on mo ganduɗa hoorema ko kañum woni Ousmane Sonko saabu holko tagui mi wi noon par ce que en jii namde kewɗe ɗe journaliste uji namdimo wonde hakkude makko e Ousmane Sonko ene wayno kanko actuellement o woni koye niɓɓere Ousmane Sonko ko kañum ɓuuri feeñde beele kanko o waɗiraka ɗon tan sababune wonde inde président kono noon gueɗe ɗe foof e lengueji ɗi foof woni koye juuɗe Ousmane Sonko holko saabi ɗum kadi hakkude makko e Ousmane Sonko ɗen namde foof ngari par rapport aussi e nder yewtere nde kono on jii ko haali ko o wi wonde on mo gandanɗa hoorema a waɗi fodde duuɓi sappo walla duuɓi jeetati aɗa rewe mum aɗa yiɗani ɗum wonde yo jooɗo e nder ndeɗon jappere so tawi wonde a dañani joomum jooɗo e nder ɗon jappere a dañi ɗum comme premier ministre a yettan Allah a dañi ɗum comme premier ministre poɗɗa wonde ko yettude Allah joni noon bon so tawi neɗɗo mo jiɗɗa yo jooɗo jappere o a dañi ɗum premier ministre poɗɗa wittude wona wonde neɗɗo yiɗande neɗɗo o wona ɗum woni ko yimɓeɓe cohli est ce que on mo jiɗanɗa o ene wawi gollade ko yimɓeɓe cohli o gollo ko ko ɗum woni haala ka beele on mo dañƴa premier ministre ko premier ministre uji ɓami wonde ɗo hen e nder leydi men he beele kanko o dañi fartange walla ko kanko ɓuuri tigui rigui ɓen ɓe gandanɗa hoorema wonde ko ɓen goni adinoɓe wonde premier ministre e nder leydi ndi ko ɗum woni haala ka so tawi ɗum woodi aussi peut être mataw on jii kono min kam mi yiyani so gonga yetti tan yo haale min mi yiyani ɗum noon ko c'est à mon avis personnel par ce que goto foof hande ne jogui yiyande mum so tawi exactement ɗum ɗon woodi min Amadou Coumé min kam mi yiyani ɗum par ce que jiimi ɗo tan wonde ko arrogance ɗum woni ko ɓuri ɗon hewde voilà mi heeɓi lefol laamu kala mo gandanɗa hoorema aussi rewani lawol walla kala mo gandanɗa hoorema darima ene biskita mi huccidira e mum par ce que min pour min premier ministre Ousmane Sonko sikkata ha joni ko opposant nde tawno caggal haala woto haala gollo golle yo golle gollo haala so tawi neɗɗo dañi fartange wawde haalde ha heeɓi lefol laamu ala ko foti wonde darde mum so wona wonde golle sa golli tan yimɓeɓe kalante par ce que ko golle gaddata haala ka wattiɗo haalede kono kala ko jiiɗa welde yurbinari wiite ko meeɗi yettere ko natti joni so tawi président de la république ari o ruttima e nder haala makko o wi wonde feere fof no waɗi ɗum ko erreur de communication en tant que président de la république ma o wat feere ha Ousmane Sonko jooɗo e jappere nde donc nak so tawi wonde président de la république wini e pouvoir mo Allah rokki ɗum o ardade leydi foof e wiide yimɓe a oɗo hande gonɗo premier ministre ma e nder oɗon tuma ma wat feere ha jooɗo e jappere nde firti wonde ko hay sinno wonti sénégalais ji ɗi gotanani jomum an feere fof ma wat walla fodde fof ma wat ha mbawa joƴƴinde on mo jiɗɗa joƴƴinde e jappere nde nde tawno aussi aɗa jogui oɗon pouvoir hay sinno so tawi population o yadani hen par ce que goto fof ene jogui droit yirude ɗum no foti wawde yirude ɗum woni gueɗal ngal donc o arti aussi e fannuji goɗɗi par rapport aussi e to banggue impôt ɗon kam c'est vrai par ce que kala neɗɗo mo gandanɗa hoorema hande kala neɗɗo mo gandanɗa hoorema hande gonɗo e nder leydi aɗa jogui entreprise e nder entreprise o aɗa liggo aɗa golla aɗa gollina yimɓe ce qui est normal ko woni gonga ko aɗa foti wawde yobde impôt nde tawno Sénégal aussi en nani e nder haala makko ka tuggude tan 2021 ha ñallal hande ɗo gonɗen ko ko ƴettuɗen e ñamale ene mbayno pooce ha en mbawa ƴettude ñamale goɗɗe woni solution o tan ko wawde gollude ɗo henna e nder leydi ndi gollen koɗo jibinana en beele eɗen mbawa ɓamtude tigui rigui ndiɗon leydi men ndi ɗum woni gueɗal ngal joni noon en jii par rapport aussi e entreprise aji mawɗi ɗi gandanɗa hoorema ko wayno télé ko wayno TFM en ko wayno Sen TV en ko wayno aussi Walfadjiri en hay RTS on mo gandanɗa hoorema woni chaine national wiyama wonde date uji jogaɗi hen par rapport aussi ko jomumen poti yobde impôt ko tan ɓuuri 40 milliards donc ɗum ɗon tan
hande ma woɗɗo heedi e leydi ndi kadi ene heƴa e leydi ndi. Joni noon so tawi wonde ɓen ngoni hen, ƴewata wonde ko kala neɗɗo mo ligginta e nder entreprise ma, so tawi wonde poɗɗa ko yobde ɗum temedere ujunere par lewru, aɗa wawi ittude hen ujunaje 5 walla ujunaje 10 mbiya ɗum wonde ɗiɗo ujunaje 5 walla ɗiɗo ujunaje 10 de sa yi ittama e nder salaire ma ko pour impôt. Joni noon so tawi a waɗi récupéré e ɗiɗon employé ji oɗon kalis, a ruttima kadi a jooɗima hen a watti e besoin ji ma, ɗum ko détournement par ce que wayno ko wonde ministre waɗe ministre waɗa détournement tigui rigui fonds public walla neɗɗo waɗe DG mo gandanɗa hoorema aussi ko koye nder gouvernement he, ƴetta oɗon kalis mbaɗa détournement fonds public, ɗum woni ɗum ko ɗum woni ko woni ɗon. Ɗum noon kala citoyen gonɗo e nder leydi ndi, normalement aɗa golla e nder leydi ndi walla aɗa gollina e nder leydi ndi, wonko golle ma mbawi yencinandema e nder leydi ndi, aɗa foti wawde yobde impôt. Kono noon kamɓe e nder koye mabɓe eɓe poti wawde darade hen darde nde ɓe poti wawde darade nene, ɓe mbasa wadde tan Coumba ne jogui nene walla Coumba ala nene. Ɗum so tawi wonde ko rupture woni changement ɓe jiiɗi addude e nder leydi ndi, normalement hande goto foof ene foti tigui rigui ha joni darade hen darde foti. Kono noon bon o arti eɗo banggue justice, toujours e nder ɗiɗo duuɓi eɗen mbiya wonde justice leydi Sénégal waɗani indépendant, par ce que justice o ene wayno wona justice ɗacciɗaɗo e hoore mum, ko ɗum saabi wonde ko gouvernement o ɗum woni koɓe kalanno e Macky Sall he, ko gouvernement o ko kañumen mbaɗata manipulé justice o. Joni noon o wi wonde kanko o yiɗi wonde ko ɗaccidde justice o e hoore mum, kono président won pouvoir mo jogui, wawa ɗaccidde justice e hoore mum. Hedoro noon ko bon balla justice exactement ne liggori ene fotiri wawde liggorade ni, kala ko woni tigui rigui règle ɓe mbaɗira ɗum noon, wasa wonde ɗiɗo dossier ji ɗi mi fawata hen ha joni e feɗenam, walla mi fawa hen koygalam, ɗiɗo dossier ji mi hollita ɗum publiquement, eywa jomumen mbawa dañde caɗele walla tigui rigui mbawa juge je e nder oɗon fannu, firti wonde ko oɗo ko neɗɗam tan, il faut que mo waɗamo couvrir, o wona neɗɗam ne yiɗi fayowa. Je ne suis pas d'accord avec ça, parce que so tawi neɗɗo woni lamɗo leydi wona lamɗo parti, normalement gueɗe ɗe fof ne foti rewnude ɗum lawol, rewa lawol no foti wawde rewnude lawol ni. Ɗum woni gueɗal ngal. Gueɗal gongal ɗimmal ngal, se en garti ɗo banggue leydi, o wi wonde 16 000 terrain yimɓe jeenayo pecci ɗum. On terrain ji gonɗi Mbour ɗi 16 000 terrain. Ujunnaji 16 terrain ko yimɓe jeenayo pecci ɗum, ko kañumen jogui terrain ji ɗi, ene jogui ma jiya neɗɗo ne jogui ma won 4 walla 5 hectares. Dans ce cas, taw ne jogui ma won 1000 et quelques terrain, 1600 terrain. Dans ce cas, terrain o ene taƴi ene yeeya tigui rigui ɗiɗon terrain ji. O wi wonde kanko o yi ɗum ɗon. Ɗum ɗon foof ene foti wawde rewde e lawol. Littérature o woni nokkuji ɗi gandanɗa hoorema ko ɗin nokkuji yimɓeɓe garata foftade e ƴettude air, woni sara gueƴƴo. En ji won fuɗɗinoɓe maade toon foof dartinama. En ji ɗum ɗon. Ɗeɗon gueɗe foof eɗen gandi exactement so tawi wonde ɗum woodi, kamɓe ɓe gandi wonde no ɗum wodiri, nde tawno kamɓe koye terrain ji ɓe liggoto, so tawi wiyama wonde impôt et domaine. Impôt et domaine ɗum ɗon woni ko domaine mabɓe kamɓe e nder koye mabɓe, par ce que ça veut dire wonde ko wona wonde président andude ɗum ɗon neɗɗo o no foti andude ɗum ɗon gaga tigui rigui ene wona président hedoro noon ko wiye wonde ala pouvoir mo gandanɗa hoorema wawde tettude ɗiɗon terrain ji, kono hande kamɓe ɗum ɗon ko domaine mabɓe, par ce que hande kala mo gandanɗa hoorema ene jogui terrain o wona voie égal heɓiri ɗum, voilà ko wonde ko eɗen gondi min komi lamɗo, addu carte d'identité ma e nder on tuma mi dañanma 2 hectares 3 hectares, mbawa tigui rigui dañde hen milliard uji, tawa woɗɓe ɓe gandanɗa hoorema hande wonɓe e nder leydi ɓe, goto foof ene liggo, ene sohli terrain, so tawi wonde a uddiri ɓerde mum ko galle tawata hen, kono noon bon ciment yo seer, kono leydi yo seer, o wi ɗum ɗon ce qui est normal. Donc kamɓe min jaadi à 100%, ce qui est normal, hande foof foti ko waɗede récupéré, beele ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko citoyen en, yimɓe wonɓe e nder leydi ɓe, goto foof ne wawa hebde hen ko foti wawde hebde hen ko, beele terrain ji ɗi ne mbeɓa, ciment o ene weeɓa. Bon ko ɗum saabi o wi wonde en jii ciment o usama. Kono noon bandiraɓe musidɓe, so huuɗo ko haalani gonga tan haalta ko fenani. Min so tawino ko min, so tawi tan ko min hooram min mboɗo fadno caggal no haali nde, no haali aussi koɓe puɗɗi wadde hen ko, c'est pas le moment pour faire bilan. C'est vrai effectivement, kono noon kadi aussi projet mo gandanɗa hoorema woni solution
mo président Ousmane Sonko wonno présenté rendo men ngo emin jinno andude holɗo faya holɗo hucca holɗo woni holno ɓe potata wawde ñawdirde caɗele gonɗe e nder leydi haɓe totta lefol laamu sikka wonde tigi rigui ɓe mbawi ñawdude ɗeɗon caɗele e hol temps e hol dawal e hunde hen foof holno ɓe potata wawde waɗirde ɗum ko ɗum woni ko fadano wadde noon so tawi wonde o ari o haalani hen ça veut dire wonde wiyannoɓe solution o ko ɗerew ko bindol tan woni ɗon kono noon bon wona projet mo gandanɗa hoore ma goɗɗo kadi concernant par rapport e côté rupture jamma rupture ñalawma changement mais so tawi a ƴeewi exactement ne leydi ndi sifori ni e kadi aussi poste uji ɗi gandanɗa hoore ma hande poɗɗi waylede ɗi gandanɗa hoore ma ko président de la république Macky Sall nomi ɗum so tawi a ƴeewi poste uji nomaji joni kesi ɗi ene wayno ɓe cuwa yettade feccere feccitande majjum e ittude yimɓe Macky Sall wonnoɓe ɗo henne ɓe e addude ɗo henne yimɓe mabɓe ɓe ko heddi ko noon bon gouvernement kam so tawi darima poste uji ɗi ene mbayno kooce ɗi gasata ujunnaji poste woni hen par ce que kala direction mo jaaɗa ma taw ɗon secrétaire général jaaha tawa ɗon gueɗe goɗɗe ɗe gandanɗa hoore ma aussi taw jomumen ne mbawa ɗum occupé par rapport e ɗum ɗon voilà walla kala ɗo wiya président taw wawde vice président ainsi de suite voilà directeur cabine e gueɗe goɗɗe mbaɗe hono noon assistant en e gueɗe goɗɗe mbaɗe hono noon kono ɗum fof e wade noon vraiment ine fadano ko heewi par rapport e côté projet o min personnellement Amadou Koumé mboɗo fatno ɗum hen kono mi yiyani ɗum hen donc ko ɓuuri hewde tan ko hakkude Ousmane Sonko e on mo gandanɗa hoore ma kañum président Bassirou Diomaye Faye waɗi insisté hakkude mum Ousmane Sonko kala mo fadi wonde haare hakkude makko e Ousmane Sonko dinga maahe nono wi o wi ma ɓooy fadde kono a yiyata sa renaki tigui rigui ha joni a tampat kono hakkude makko e Ousmane Sonko pour bona ala o wi noon ko ɗemgal e ñiiri koddi joyi joni fof ene mewodira kono kanko e Ousmane Sonko eɓe pamodiri ɗum noon o addi wonde o laɓɓitini hen yimɓe ko gandanɗa hoorema aussi yimɓe gandano ɗum nde tawno kala jiiloɗo Bassirou yiyatno wonde ko Diomaye jiiɗo Diomaye kala yiyatno wonde ko Bassirou ɗum ko guila Bassirou suwata wonde président de la république o wi noon kanko e Ousmane Sonko ɓe ndenduno ko yiyande e fannu politique kono ɓe gonano sehilaɓe ɓe goni sehilaɓe kono ɓe jagga prison nde ala ko heddi sowona Ousmane Sonko suɓimomo wonde yo won candidat en tant que tel eɓe kaala noon enjeu uji goɗɗi toon ɗi e inconvénient ji jogorɗi tigui rigui jibinede so tawi kanko o woni président Ousmane Sonko dañi fartange wawde aussi wonde chef de gouvernement makko donc nak ma sénégalais ji ɗi mbat feere foof e peehe foof ha mbawa bonnude hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo voilà projet o so tawi ne waɗi existé tan yoɓe gaddu ɗum so tawi projet o ene waɗi existé pakan yoɓe gaddu ɗum so tawi projet kam tagata wadde existé exactement ko jomumen puɗɗo liggade joni noon bon o wi wonde Ousmane Sonko woni solution ko gueɗel gotel woni solution o ko gonen sehilaɓe woni solution o ko gonen sehilaɓe so tawi en goni sehilaɓe tan cehilagal men woni gonga tiiɗi tan ene haasi ala ɗo neɗɗo wawi rewde hen Ousmane Sonko wimo nde mbere ɗum gonani sehilaɓe o wi noon ganano sehilaɓe en ndenduno yiyande par rapport e côté projet o o wi ko nden noon woni hankkadi Bassirou woni Diomaye non ko Bassirou woni Sonko woni Diomaye ɗum woni ko woni ɗon kono noon bon no haaldi ni est ce que Ousmane Sonko wonat premier ministre tan e mandat Bassirou Diomaye Faye foof so tawi Bassirou Diomaye Faye woni waɗi mandat mum ha paari beele tigui rigui candidat so tawi wonde élection ngaji ene mbatte ko Ousmane Sonko wonata candidat walla ala ko Bassirou continta tigui rigui wonde candidat beele kanko ko mandat goto waɗata walla ala wona mandat goto waɗata o wi kanko ɗum o jabarako hen c' est pas le moment ɗum woni gueɗal ngal bon o arti kadi aussi e président Macky Sall par rapport aussi ne ummoto e leefol laamu nde yinno ko ɗaccidde ɓe caɗele kamɓe e nder koye mabɓe par rapport aussi to banggue courant wonko haali hen voilà ala réservation mo ganduɗa hoorema mbaɗat ɗum par rapport aussi e batoji ɗi gandanɗa hoorema ko ɗin ɓe dañata fartange wawde ha joni jograde courant o rewa lawol par rapport e côté leydi ndi o wi finalement noon guila o suwata wonde prêté serment makko ko nden
o ƴetti téléphone makko omo haalda e yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore maako expert en e si jogiiɓe expérience par rapport e leydi ndi jogortee o miijo makko ngo foti waawde miijaade haa geɗe keewɗe so tawii wonde Allah rokkiiɓe fartaŋ e waawde waasde jogaade heen caɗeele ɗum ene jeyaa heen darnde makko e haqilantaagal makko e miijo makko e anndude kadi wonde so tawii président sortant o yaltii ma ɗaccuɗo heen e caɗeele voilà ko ɗum saabii wonde décret ji keewɗi mbaɗanoomo signé kono noon ko kanko ɓaɗi téléphone makko o noddi joomumen haa ɗiɗon décret ji mbaasi yo yoga e décret ji ɓe njiɗnoo waɗde signé waasi waɗeede signé e ndeer oɗon tuma o artii aussi e assemblée nationale ngam déclaration politique générale mo premier ministre Ousmane Sonko fonno wadde toon to assemblée en njii waɗii caɗeele waɗii haala no feewi bon min mi yaadaani e président Ousmane mi yaadaani e président Ousmane Sonko par ce que président parti mi yaadaani e wiide mo wonde déclaration makko politique emo waawi waɗde ɗum assemblée kono noon o waɗa ɗum boowal ɓuri fuuf waɗeede assemblée Ousmane Sonko vraiment premier ministre men ne yiɗi Mumbai kadi aussi neɗɗo fotaani yiɗde jiiye kam ce qui est l' essentiel assemblée waɗi ɗumen ɗoon ko population o par ce que kamɓe ɓe toɗɗiraako no président de la république toɗɗiraa ni par ce que ɓe mbaɗaako nommé voilà ko vote carte ɗum woni ko naatniɓe ɗoon donc nak ce qui est l' essentiel ɓe naatniraa ɗon ko yoɓe mbat liggey maɓɓe par ce que ko hoolaare tagi ɓe naatde ɗoon par ce que gooto fof koko wootana haa dañi fartange woore naatde ɗoon donc nak ce qui est l' essentiel so tawii wonde won métiɗe makko mo yiɗi waɗde walla won déclaration politique makko mo yiɗi waɗde ko foti wonde ko yo won ɗo foti wonde ɗo ne woorunoo ni waɗiree hono noon par ce que déclaration politique foti waɗeede ko toon to assemblée waɗee en direct taw yimɓe ɓee fof ne ndaara ɗum woni geɗal ngal so tawii noon won jogiiɓe expérience goɗɗo yaafuɗon micro o kuppi so tawii won jogiiɓe expérience goɗɗo mo jiiɗaa e oɗon expérience haa tel sorte que kamɓe ɓuri jogaade e haqilantaagal par rapport e wonɓe assemblée ɓe mais ɗum ɗon ko yawaade population sénégal par ce que population sénégal waawaa suɓaade député ji mum ngona assemblée déclaration politique aji ene mbaɗee toon an pota waɗde waawde déclaration politique mbiya wonde non non won ɗo potataa waawde waɗde ɗum haa ɓuri jogaade ampleur ɗum ko haala média ji nan ɗo fof nan ɗo par ce que kala ko waawi waɗeede hannde to mbaaɗa waɗeede hay so koye ndeer suudu so tawii média ji ngarii sattoto ma yimɓe nganndu exactement qu'est ce qui se passe yimɓe kaalda goonga so guru ko haalaani goonga tan haalata fenaani donc nak so tawii ɗum woodi walla ɗum laatii bon yimɓe ne poti wattude heen hakkillaaji mumen ko heddii ko noon bon so tawii premier ministre waɗanoomo ɗo ittaama change ama aussi par rapport aussi e côté to baŋnge haa jooni ɗerewol règlement o voilà décret o change ama waylaama premier ministre goɗɗo artii woni président Amadou Ba ɓe change ani exactement ko ɓe mbaɗnoo toon ko haa tel sorte que hunde nde waawa rewde laawol député noddiimo haalnimo kaa ɗon haala omo jogii droit wiide wonde omo faɗa haa no pari fof walla haa ne assemblée joddii fof décret o tigi rigi haa jooni waawa wotteede changé wayle o fuɗɗoo waawde arde o waɗa déclaration politique makko ɗum hay gooto yeddaaka heen kono wiide wonde mi ittat ɗum assemblée mboɗo yaha mboɗo waɗira ɗum baŋnge goɗɗo ɗum président hay sinno a waɗa négocié Ousmane Sonko wonaani e goonga e ndeer oɗon fannu voilà kalden goonga bon ko heddii ko noon min mboɗo hulani leydi ndi te kam wiide mboɗo hulani leydi ndi mais en njaha haa ɗo nganndanɗaa hoore ma opposant wonataa e ndeer leydi ndi par ce que opposant ji baɗɗi faible woni ko leydi ndi jogii eɗen jogii opposant ji baɗɗi faible par ce que aan Amadou Ba a waawaa plus de 36% rokkuma walla 37% rokkuma tigi rigi haa jooni hoore wiima wonde ko an woni opposant gila nden fewde jooni a itara e ɓuuɓri a wattara e nangue déjà kadi aussi les plupart ɓe nganndanɗaa hoore ma hannde wonnooɓe gouvernement yaltuɓe ɓe hay gooto nattii nande ɓe mi annda ko kulhuli ɓe njogii mi annda qu'est ce qui se passe kadi aussi mi annda ko slogan mo wa Pastef ƴetti o hoɗum woni ko hulɓiniɓe haa tel sorte koko neɗɗo o suusa daraade haala walla suusa daraade tigi rigi haala yiyande mum par rapport e ndeer leydi ndi woni 72 heures mo nganndanɗaa hoore ma aussi balɗe tati so tawii neɗɗo o haalii ko welaani ɓe e gouvernement o ene wayno ɓe njalta ɓe mbaɗa ɗum attaqué
ɓe ƴatto yumum ɓe ƴatto bamum ɓe ƴeewo tigi rigui vie mum hay vie mum privé ɓe mbawa yaltinde ɗum tigi rigui e nder réseaux sociaux ji ɗi eɓe kaala e mum koɓe joola walla ɓe guitta hirguiji tuuma ɓe bawɗo ɓe dow hande so tawi wonde opposant ji ne ƴeewe presque ko Amen Ndoye rek te Amen Ndoye o ƴetti wona politicien ko journaliste darade ɗum e haalde ɗum gonga ko ɗum tagui wa Pastef foof dari ala fof ɗum mbiyani ɗum mbiɗum woni goto jiguen ala fof koɓe kalani kala façon haala ɓe guitti ɓe pawi ɗum e dow mum hande Sen TV wiyete ko keri dofi woni galle ha gaƴi ɗum ɓe indiri ɗum donc nak ɗiɗo haalaluji fof so tagui neɗɗo o rekkilde tan firti wonde ko won fandare wonde nde joguino ko jiiɗa e leydi mum il faut qu'on se dit la vérité donc nak il faut hunde nde ƴewtude par ce que en mbawa wonde e nder leydi ndi gandanɗa hoorema wiye wonde wonta opposant te yimɓe fof ne ganduno wonde oɗo gouvernement so tawi wonde o laamima so tawi neɗɗo o ɓurani suzéredo e tidde sa renaki a wattaɓe opposé mum ɗum saabi hande ko wayno Bara Dolly en foof jaltini enɗam hakkude mum e Ousmane Sonko ko tandiraɗo goto eywa kañumen gona opposant ji ene mbaɗa ɗumen soutenir en ƴii aussi caggal sortie président Bassirou Diomaye Faye o yonni ɗum o waɗi ɗum défendre surtout essaye ƴeewa détracteur uji ɗi gandanɗa hoorema aussi ene kaala jeeɗɗo mumen par rapport aussi e sortie o aywa en jii woni Mamadou Diop Decroix wi wonde kañum wonatano opposant laamu Macky Sall rewguɗo e ruto kadi aussi ɓeɗo ne ngara wona opposant ça veut dire wonde ko wona opposant eywa ko wayno Fatimata Ndiaye Fouta Tampi en kañumen kam vraiment hay goto firata ɗum ɗumen nde tawno kañumen ngalaɗo daari ƴewata tan koko moɗi wuuri e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe par ce que ala opposant y a pas opposant wallahi haali gonga Pape wallahi haali gonga ala opposant ala Sénégal ala opposant actuellement joni noon bandiraɓe onon wonɓe ɗo henne ɓe en tant que plus de 20 personnes nana ren ɗo on mbaɗani partagé noon live o vraiment on mbaɗani partagé live o so mbaɗino partagé live o taw ko ɓuuri ɗo hen on mbaɗat aimé mbaɗa ɗum partagé donc mami hokku on numéro téléphone kala jiɗɗo ne wawi noddude ɗo sa noddi après an enen mbawa addude hen yiyandema par rapport aussi e sortie président de la république o voilà beele ko ɗum woni ko pannoɗa walla wona ɗum woni ko pannoɗa kadi hol yiyandema par rapport aussi e nder 3 mois ɗi gandanɗa hoorema gouvernement o waɗi ɗo hen mbawen wossodirde hen miijoji numéro téléphone ko 77 824 59 43 77 824 59 43 sa noddi joni joni mami ƴette mbaɗen haut parleur dans ce cas aussi mbawa nadde e nder yewtere nde mbawen yewtude par rapport aussi e sortie président Bassirou Diomaye Diakhar Faye 77 824 59 43 77 824 59 43 so tawi on gonɗo ɗo ne wawi wadde ɗum bindol waɗa ɗum commentaire dans ce cas aussi jomumen mbawa nadde hen so tawi kadi aussi on keɓani fartague wawde nadde hen voilà ɗum ala hen caɗele gote ce qui est l'essentiel dans l'essentiel a été dit par rapport aussi sortie président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de tous les Sénégalais. Voilà. 77 824 59 43 ko numéro am jinno windude numéro téléphone o nan ɗon 77 824 59 43 nodduɗo fof joni joni ma heɓam voilà sa noddi tan a heɓat kam so tawi ko extérieur gonɗa hay soko appel whatsapp aɗa wawi ɗum heɓde so tawi kadi aussi ko ɗo gonɗa appel direct aɗa wawi heɓde dans ce cas ngara nata kala yiyande ma par rapport aussi e sortie président Bassirou Diomaye Diakhar Faye voilà e analyse mo joguiɗa ɗum noon eɗen cabbiɗo e 2 minutes so tawi ala nanɗo après mbawen wadde ɗum collectiré ne haaldirta ni henna bon min won kadi ko joguimi mboɗa haala hen woni ko joguimi mboɗa haala hen ko woni holɗum enen Fuutankoɓe eɗen poti waylude jaɓɓel par rapport aussi côté politique mi tawno politique wona kinɗam kinago politique wona leñam leñamago politique ko intérêt kala mo neɗɗo jola ene wawi yadude mum kono noon hen sahaji aussi eɗen poti wawde yeccitade nde woni holɗum holle foti ɓiɓɓe fulɓe dokka ɗo hen poste uji ngam yo mbaw naftude nokkuji mumen ala ko joƴƴini ɗumen hen so wona poste uji mumen e sauce uji mumen e fosse uji mumen
voilà ala ko juƴƴi ɗumen ɗon sowona sosuji mumen e posuji mumen e fosuji mumen ɗum woni gueɗal ngal Abou Diallo a jarama mboɗo heewi faaro merci beaucoup a jarama no fewi faaro kam ala ɗo hewata faaro ke ko joɗɗo walla hewata faaro ko jontaɗo walla hewata faaro ko joom kalis min kam hewani faaro mara ko faaro ngo jiiɗa tan ƴeew ko kala mi hosta ene nafa gabbireɗa hen amadou wala gacca faaro ngo pawa ɗum ɗa hen a jarama no fewi guiɗo yo Allah yo moƴƴere voilà min noon kam mi wiyatama maire haɗu no firto ala oto EFIS accir noon tan wala probléme a haali ha paari kay accirtu noon tan mon frère konngol ko ndiyam so tawi rufi ɓoftata ko voilà ɗum woni gueɗal ngal gueɗal gongal ngal hande holno mbaɗeten e hol feere fof nde mbaɗeten ha mbawen wadde feere tetten foddeji men nde tawno fodde rokketake tettere e tettera fodde sowona ganduɗo fodde waɗa fodde nde fotiri fodde ni ha timma voilà holne tettirten foddeji men walla mbaɗeten ha tetten foddeji men enen fulɓe joni noon en jii e nder gouvernement kesso presque ko ministre goto joguiɗen te hay on base hake Fouta par ce que ɓurɗo hedde ko France woni jatarnajo o mo sesi enen fof eɗen gandi ɗum eɗen compiti ɗum ɗon eywa jafoɗon won noddu téléphone joni allo allo oui kala ça va ne mbaɗɗa aɗa selli aɗa selli jamane maɗa bisimilla machallah jam tan waɗi kam ayo laayi fof mbaɗe wallahi ko hen gonnomi nindade ka de eyyi bisimilla ma wadde aɗa yimɓe tan kirima mami ara okke sewo mi daranimo taw marta ko won tawi mami ara ɗum ja sa renaki taw ko taw ko ah sa renaki taw ko laayi fof gasiɗe mami ara okke ok d' accord ƴewno so numéro de mars o weltanama no fewi o ñaganama gueɗe moƴƴere joni noon bon holne mbaɗaten exactement ha fuutankoɓe keeɓa hen hakkille wallahi mi yaafimama Abou Diallo mi jaggananima haydara mi yaafimama ko noon tan aduna ko noon quoi minenne min mbawi tan emin somin gone live min dañata hen ko metti amen wawa gasde wonde par ce que ko nelaɗo dañani ɗum hay goto dañata ɗum mi yerlimama mi yaafimama ɓerde lamde ceerno eywa ko noon tan aduna ko noon ko dem welde e dem mettere woni hen voilà ɗum woni ko woni hen voilà holnde poteten wawde wadde ha keɓen hakkeji men mbeten mbaɗat créé mouvement ji men ɗi gandanɗa hoore ma aussi ko mouvement ji kaptotoɗi walla ala en ƴeewat yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma fotɓe wawde rewede ha mbawa wadde taƴanka bilanka beele ko cohluɗen ko eɗen mbawi hebde ɗum kono en mbawa wonde e nder leydi tan mbiya wonde en jaadani e gouvernement te en jaɓata teɗude yaade ko poɗɗen hebde ko par ce que gouvernement so wiyama gouvernement hankkadi wonti président wonti père de nation hankkadi ko kañum huufi gueɗe ɗe kala ɗum noon bon so neɗɗo huufanima gueɗal ma kam aɗa jogui droit namdade ɗum fodde ma voilà ay droit noon ko holne namdirteɗa ɗum fodde ma e holno mbaɗata ha keeɓa fodde ma ko ɗum woni gueɗal ngal donc nak c'est très important mbatten hen hakkillaji men ne haadirta niyana bon ko ɗum woni analyse mo joguinomi voilà par rapport ɗum ɗon en keɓinɗo appel joni joni jomum wino wondema artu kono sikka so eɗen mbawi fadde jomum a wawa artude so tawi ko tara hen oɗon jarlo oɗon jaafo tawi ko yimɓe en gandon ko gueɗe goto ko scénario wodani guiɗo moon seydi moon Amadou Koumé arnoɗo tigui rigui haaldude moon actualité voilà concernant aussi président de la république Bassirou Diomaye Faye e sortie makko mo waɗi o e aussi révélation ngaji kewɗi e ko haali hen ko kono ko ɓuuri jojjude hen ko tan ɓuuri hen hewde hen ko hakkude makko e on mo ganduɗa hoore makko kañum woni premier ministre makko ɗum noon no wi wonde feere fof no waɗi ma premier ministre makko jooɗo e jappere nde nde tawno ɗum ene woni e himmiroji makko ɗum noon calminama jurama beltanama ñaganama gueɗe moƴƴere tigui onon kala e mbadi kubtidindi